E fergo ma, mo lottine ñembe yaadu ma. Dullare ñooñi e fergo ma, mo lottine ñembe yaadu ma. Dullare ñooñi e fergo ma, Nabi, mo lottine ñembe yaadu ma. En puɗɗorima inde Geno, jurmotoɗo, jurmittoɗo. Alhamdulillahi, mantoye. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo, korsuɗo, korsinaɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen yen juule kala saha. Alhamdulillahi, mantoye. En duwanima jinnaɓe men, ɓe sababu men goni en wodede o duniya. Molati ene ñemba yaaduma. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal hettiyankoɓe Weltare TV, jambal ɗon rendoji men. Muhammadun Hamidun Rasulullahi nelo yaɗo. So daneri filtima ɓaleri, buɗaliru mende fere feñay windere, feñay ɓatake bindaɗo mawnde 29 morso hitande 2022, ɓatake mena wasiye carika fade rendo. Musidɓe tedduɓe, ko adi kala eɗen garta seeɗa ko fate jinnaɓe meɗen. Yo Allah yoɓɓe moƴƴere, ɓen wirniɓe ɓe, yo Allah yurmoɓe yaafoɓe, nannaɓe aljanna illiyino. Ɓen wuurɓe ɓe, yo duuso ngo ɓooy, nde tawno neɗɗo wawa yobde jinnaɓe mum. A wawa dañde, a wawa waɗande ha joɓa jinnaɓe ma. A wawa ñammindeɓe, a wawa holtindeɓe, a wawa waɗandeɓe ha joɓaɓe. Nde tawɗon an nde dañƴa aɗa waɗana ɓe nde, taw kamɓe ɓe mbawani koye maɓɓe. An nde ɓe mbaɗantuma nde, taw ala ko mbawanɗa hoore ma haydara. Ɗum noon goto men kala so fini, yo duwono jinnaɓe mum. Goto men kala jamma haade mum lelade, yo duwono jinnaɓe mum. Guurɗo o, omo duwane, maayɗo o ne duwane. Jinnaɓe maɓe ɓe ne cakkane, ne ndewane Allah, ne mbaɗane moƴƴere. Wuurɓe ɓe ne, ene duwane, ne nduuse, ne moƴƴane gurdam mumen. Sa nafani jinnaɗo ma, woto lormo. Sa nafani jinnaɓe ma, woto lorɓe. Ɓuri bonde aduna pop, ka nafata jinnaɓe ma, duttoɗa kadi lora jinnaɓe ma. A dañata ha mbaɗana jinnaɓe ma. A finata ha calmina jinnaɓe ma. A waɗantaɓe moƴƴere, ɓe mbitama wat ha mbaɗa ha ɓerɗe maɓɓe ɓuuɓa. Kono noon kala nde pinɗa kada mettina ɓerɗe maɓɓe. Ɗo jaaɗa pap gaddantaɓe ko bone. Ɗo jaaɗa pap gaddantaɓe ko haala. Ɗo jaaɗa kala gaddantaɓe ko hutede. Ɗo jaaɗa kala gaddantaɓe ko ustede. Sa nafani jinnaɓe ma, hoto lor jinnaɓe ma. Njaha ngujjoya, heddo jinnaɓe ma ne joɓa. Njaha mbaɗa ko boni, heddo jinnaɓe ma ne lebto hen. O liye fonno wonde kay, ko a jibinama, a sunninama, a wannama ko ɓiɗɗo foti waɗnede, a janginama, a andinama diine maɗa, a andinanama yonta ma, a fuɗɗima mawnude, jaada e haqqilantagal e neeti. So mi fini, mi adda leggal. So wonɗo ndawmi, mi adda nebam. So wonɗo njaami, mi adda ɗum. So wonɗo njaami, mi adda ɗum. Ɓuri ɗo njaami kala, mi addana ɓe bone. Hande ko ɓuri heewde e keeweendi sukaaɓe ko leɓtooɓe jinnaaɓe ngoodi. Ni ɓiɗɗo gorko, ni ɓiɗɗo debbo o. Leeptooɓe jinnaaɓe ɓuri heewde e nafooɓe jinnaaɓe mumen. Ɗum noon, so tawii renndo ngo yettiima ɗoon, ene moƴƴi gooto kala uddita haqqille mum, uddita gite mum, uddita ɓernde mum, ƴeewa hol ko jeyi sabaabu ɗum ɗo henna, ƴeewee so ene waawi ñawndeede, ñawndee, so waawaaka ñawndeede, ƴeewee hol no ñawndirtee bannge goɗɗo. Sabu goo hannde, nguyka ne fatta e renndo men. En kaali, en kaalti. Kono koko ɓeydi, ɓiye wujja haa wujja saak maaro galle ma, yeeyoya. Oɗon nganndi ko kaalami ko. Ɓiye wujja haa wujja montoor ma, yeeyoya. Ɓiye wujja haa wujja lati ma, yeeyoya. Hannde a suusa humde njawdi, a suusa humde mbaalu, a suusa fiɓde, a suusa moftude haydara. Sa soki, ɓe ndajjita, aɓe nganndi galle ma, ko onon koddi, aɓe nganndi ɗo moftata kele ma, aɓe nganndi nde ndawata, aɓe nganndi nde jipporɗa, aɓe nganndi galle o yeewata, aɗa nde gottorɗa, teeni koye ma ɓe joddi, koye ma ɓe ñamdata, koye ma ɓe jardata, koye ma ɓe gondi. Ko kaalami ɗo ko onon ɓuri anndude ɗum. Ɗum ɗo henna jarani wittude, koye men woni, koye renndo men woni, koye ɓesnguji men woni. So ari haa yettiima ɗo, mbete ko enen jinnaaɓe ɓe ngoni responsable, walla hankadi ni ko ɓesngu ngu ɗo no wayi ni, ko ni Allah waɗiri ngu, walla alaa, koko wino rewɓe yo ɗoofto natti ɗooftaade, walla ko worɓe no poti waade natti waade. Mbasen jaggude tan bone ɓakkene bannge gooto. Mbasen wi tan mataw rewɓe ɗoftaaki, mataw worɓe ne mbayaani no poti waade, mataw jinnaaɓe mbayaani no poti waade, mataw sukaaɓe natti yidde waade no jinnaaɓe njiɗi yo mbah. Gooto fof yiɗi laamaade hoore mum, yiɗi beraade. Nde tawno konngol démocratie naati, so naati men, jaaraten koye démocratie bonɗo, wona démocratie moƴƴo. Holko woni démocratie? Wona beraade, wona suka debbo yo lu suudu mum waɗa ko wela, wona suka gorko yo bero waɗa ko wela. Démocratie ko holɗum? Gorko ne foti janngu, debbo ne foti janngu, ko diine l'islam addi ɗum. Sabu hadisaji annabi sallallahu alayhi wa sallam, ko ɓuri heewde e haalulaaji annabi sallallahu alayhi wa sallam, ko ɓuri heewde e jikkuuji annabi sallallahu alayhi wa sallam, ko ɓuri heewde e nguurndam annabi sallallahu alayhi wa sallam, ko yumen Aisha saakti ɗum. Adana ko rewɓe ɓurno anndude e worɓe, ko rewɓe caggitanno hanki worɓe, nde tawno ko rewɓe ngoni e galleeji ɗi, ko rewɓe ɓe ɓurno ɓattaade annabi o sallallahu alayhi wa sallam, mbiyen suddiɓe makko ɓe. Yani, ɗum noon, musidɓe tedduɓe, alay sago ngannden holko woni démocratie. Démocratie ko janngin ɓiye gorko, janngin ɓiye debbo. Démocratie ko fonndu sukaaɓe ma, fonnduɓe moƴƴanɓe. Démocratie ko hetto neɗɗo, neɗɗo o hetto ma. Ay, mbasa wiide ko aan tan woni goonga, kettoɗa o hetto ma, kettondiren. Sen kettondiri tan, yaama ko cikkumi hooram ko, taw wona ɗum mbattami e laawol. Démocratie moƴƴo, kono nanngen démocratie bonɗo. Démocratie, yo mi luu suudam, mi jogo kartam, mi waɗa ko mbelaami. Sa riiwi kam galle ma, mi yaha. Sen natti faamondirde, mi yaha, mi luwoya suudam. Komi jontaaɗo, komi sukaajo, so mi ɓornima pantalon, mbaadam fof ne hollira komi ɓiɗɗo debbo. So mi waɗi robe, ene feeñi. Hannde, worɓe ne ngoodi liggotooɓe jamma ñalawma, liggontaako rewɓe mumen, liggonto ko woɗɓe, ene nelda ne dokkira. So joomum woni haa tampi, ara adda nebam, adda maaro, adda suukara, adda kosam, weldita jinnaaɓe, nde tawno hannde jinnaaɓe kañumen ne ngonti yimɓe ɗaminiiɓe. Renndo men ko ni wayi. Jinnaaɗo o no mbaaɗa pap, caggal tan aɗa ñammina mo, aɗa yarna mo, aɗa rokka mo, mo welti hannde o. Ko ɓuri heewde e majorité. Won heen noon kala ko ngaddanɗaa ɓe, so ɓe nganndaa to iwi ɓe memata. Ɓeen jinnaaɓe ne keddi, kono ɓe keewaani. So tawi renndo men ngo yettiima ɗo, eɗen njogii aada. Aada men, holno ɓiɗɗo wuurdata e galle, holno ɓiɗɗo wuurdita e jinnaaɓe mum, holno ɓiɗɗo mawnirta e galle, ɓiɗɗo debbo e ɓiɗɗo gorko, holno ɓe ngonirta. So tawi en jaɓi ndin mbaylandi, en jaɓi addude mbaylandi gondi e rendo men, mboɗo laara, aɗa laara, goɗɗo ne laara, min mboɗo laara, miñam ne wayni, mi suusa haal, walla ni somi haali, min kaɓa, min gaƴƴodira, yummum tikkanami, yummum harminami, walla ni bamum wiya accu o, ko ni joni sukaɓe fof mbayi, rento o, woppu o, komi gaccuɗo o, mi accamo, gaccamo, goɗɗo acce, goɗɗo acce, goɗɗo acce, gurdam men wonay danger. Gurdam men wonay danger. Enen fof hande gurdam men koye danger woni. Waɗande mo jiiɗa fof ne ɓitti laaɓi. Mo jiiɗa fof ne jogui grenade. Hande jiita ko sukaɓe worɓe dognata ko motoje ha weeta. Ha weeta. Hakkude gure e gure. Pecce jamma ɓe kulani ya. Wendogo ɓe kulani ya. Ala kala waktu mo ɓe kuli ya. Aɓe jolna moni kala ɓe nawa. Drogue ene circule e rendo men 100%. Huɗo bonko ko ne simme 100 dow 100. Cimmotoɗo huɗo bonko o, haqqille o ne wawi wencitade e nder seconde goto. An babiraɗo leliɗo e leccel ma, wara o tawma ɗo itta wonki ma, galle ma bona. Ko an woni galle ma, ko an ñamminta galle ma, ko an yarnata galle ma. Aɗa jogui ɓikkon tokko con nanɗon koye ma pawiti. Kanko o mawni seeɗa, o nafatama haydara, o nafata haydara. Kono kam omo wawi yeyde huɗo bonko ko, omo wawi simmade drogue o, haqqille o wencito e nder seconde goto, o wirtoma ɗon, mbiyamo toon janoɗa, o wima ko wondima hen, kaaɓa o haaɓa, looɓa o looɓa, o wacca laaɓi o fiima. En jiiɗum ne waɗa ñande kala. Ɓiɗɗo wara bamum, ɓiɗɗo wara yummum, jiiduɓe mbarodira, taw ko sababu nde hande drogue o, walla simme o. Ene fattay rendo men, waajotoɓe ne keewi e rendo men, yimɓe moƴƴuɓe ne keewi e rendo men, haaloɓe haala moƴƴa ne keewi e rendo men, kono en donki haala moƴƴa haalete ka waajuji baajeteɗi, en donki yo ɓuur feeñde bonande nde, sabu ko bonande nde ɓuuri feeñde ha hande. Ñande kala ko haalete ko ne haale, kono bone o ɓuuri feeñde. Holno mbatten? Hol feere sakkatende? Mbete waajotoɓe ene peewi, walla koɓe kaalata ko, koye ɗemɗe ngoni gonɗani e maɓɓe. Sabu sa ari galleji maɓɓe, ko toon ɓuuri bonde, ko toon ɓuuri yulbitade, ko toon yeeyoɓe ɗum ɓuuri heewde, ko toon laamiɓe koye men ɓuuri heewde, ko kalten ko en pepintako. Joni noon, sa yeehe galleji goɗɗi ɗi, tawa toon sukaaɓe, aɓe jokkodiri e ɓe ga haaloɓe ne, mbi yimɓe mbaye ni, ɓe ga sukaaɓe, ɓe to sukaaɓe, koɓe men felo men, koɓe neɗɗo gooto, koɓe jikku gooto, koɓe yaadu woturu, kamɓe kala ɓe cimmoto ɗum, ɓe jeeyat ɗum, tene kamɓe kala koɓe mbaadi ni. Ɓeya, nanata ko kalata ko, sabu ɓe nganndi ɓiɓɓe ma ɓe, minen fof ɗo min pottitta, minen fof ko min mbaddata, minen fof ko min ngoni dow mum. Ɗum woni hannde e nder renndo men. Min mi yiɗa haalnede huunde, mi haala. Jimmi ko wittude, mi laara, mi yiya, mi haala. Yimɓe ɓe ƴeewa hol peeje. Ɓe mbi hadis Annabi sallallahu alayhi wa sallam wi, "Janngo yawmal qiyamati komi baddeteeɗo ɓura." Ɓayde komi baddeteeɗo ɓura, jibine leñolam ha heewa, ndese ɗiɗo, tato, nayo. Yimɓe worɓe yiɗɓe resde tan ha heewɓe, ngara dallinoro toon, mbele ndesa heewa. Hunde fof ne waɗi conséquence. Hunde fof ene waɗi conséquence. Ay sa resi gooto, a resi ɗiɗo, a resi tato, a resi nayo, assume. So tawi a waɗi a gayni, hoto wi min mi ñammini, mi yarni, mi waɗi devoir am. Non, a waɗat assume. Sabu kala hen ɓiɗɗo ko an addi ɗum e aduna, ko an forci, ko an addoyi, ko an waɗi ka wawa, mbaɗɗa lowal manngal, gesal manngal, ngal a wawa remde, ngal sooyi. Ngal waɗi kebbe ha heewi. Kebbe ɗe lele laabi ha heewi. Dewɗo ɗon kebbe ɗe nanga neɗɗo o, lebta ɗum, jooɗum, taw ko an jeeyi responsable. Sa waɗi gesel tokosel, a remi ha feewi, soyata kebbe ɗe, njahata ha e boli, bonnanta hay goto. Sa jibini ko mbawɗa, A resi ko mbawɗa, a jibini ko mbawɗa, a lorata hay goto, a leftata hay goto. Aɗa wawani, aɗa hattani, aɗa nehani haaɗe jungo, ne haaɗe yamirore, ne haaɗe konngol. Ɓoggol noon so juuti waɗat pible. Ɓiɓɓe so keewi, fof yaltat heen. Ko feewi yalta heen, ko ooñi yalta heen, ko moƴƴi fof yaltat heen. Taw ko aan woni responsable. Sabu Allah wi en, ko deftaani fittaandu so wonaa yewat ko waawi. Ndeentoɗen ooñoraade e bannge mo njiɗɗen o tan, naayoɗen ɗoon, ndeeƴen, taw bone ne leepta men. Bone nana leepta en, bone nana wara men, bone nana ñaama men, bone nana gayna men. Enen fof hannde en kulondiri, en ngaybondiri, en kutondiri. Mo njiiɗa kala nana fewi juuɗe hoore ha en waya dépasse am o, dépasse am o, ñamaalam ɗe, mi maayi, mi nanngam. Aɗa ñammina bonɓe, aɗa ñammina ɓiɗɗo bonɗo, mo joftata, mo ñallinta, mo wallinta. Aɗa wallina ɗum, aɗa ñammina ɗum, yoɓo fittan walla addan ma bone joni joni. Gonteten ko naafigeeji. Eɗen jiɗkino ken jiɗa. Eɗen gonkino ken gonani. Ha ma en, eɗen duwo, en ganda ɗo paaɗen. Sabu en jaɓani rewde e laawol. Ɓe mbi, Nelaɗo wi, "Jibine ha heewa, komi baddeteɗo janngo ɓura, beele mboɗo ɓura." Mbete hande oɗo génération o, ɓayde mbiɗen ko suka ɓuri yoddude diine. O yonta mo jogiɗen o, mo ganduɗa waɗani haqqille mum yomi janngu ko ɓuri heewde. Waɗani haqqille mum yomi dañ meccal, yomi dañ gollorgal. Waɗi haqqille mum tan no dañirmi jawdi pap yomi dañ. Somi wujju, somi fen, somi yeey hooram, somi yeey huɗo bonko ko, somi janfi, somi war, no mbanmi fof ko yomi dañ. Mbete on janngo so jibini no nehirta o ɓiɗɗo. Janngo so ronkiti holno wurnirta o debbo, o wurno o ɓiɗɗo. Mbete wona hande adde men caɗele, ko moni kala rokkede debbo. No mbaɗa fof. So yiɗi gona moɗo poɗɗe, so yiɗi gona jawinowo drogue, so yiɗi gona gujjo, no mbaɗa fof ko ya rokke debbo. Debbo anda ɗo ñallata, debbo anda ɗo kiir, debbo anda ko njar, debbo anda ko mbatta. Kono rimore ne kaala e wuro ko mbatta. Aɗe kaala e wuro ko mbatta, ne arta e noppi debbo, aɗa jibina, te na ala janngo fandare. Ɗo ndewɗa ɗo, ɓiɓɓe ɓe ndewa ɗon. Ɓiɓɓe ɓe ndewya ɗon, ɓe ndewya ɗon. So ɓooyi hono mbayoyten. Mbiyete Annabi sallallahu alayhi wa sallam sohli ko ɗum. Annabi holko wasori? Ko Allah tagi kam, moƴƴini jikkam, moƴƴini nedam. Mbete hande enen ne ko ɗum mbasorɗen, walla holko mbasorɗen? Ko jawɗele, walla ko ñamminede, walla ko yarnede? Holto pawɗen koyɗe men hande? Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, ngoɗo felo men, goto men kala yo accu hen haqqille mum. Nana galle mon, nana galle amen, nana wuro mon, nana wuro amen, nana e nokku mon, nana e nokku amen. Won e nokkuji noon ha hande ne heddi mbaadi men pewndi. Ɓen so nani ko kalaten ko haawa ɓe, kono onon komin kalata ko ndeto ɗigel yettade mon. No yettori amen ni, ko noon yettorto on. Komin mbiyata, komin kalata ɗo henno ko kala mo yettaki, gande ko cumu, cuurki mum nan to, doge ñippoye gila yettade on. Mbason ɗaccude ha yetto mbiɗon ñippa, minen ko ɗum hefti amen. Minen min nehama, min kaɗama yaltude galle, min kaɗama jogade pelle, woto amen wonde ƴattotoɓe, woto amen wonde simmotoɓe, woto amen wonde bonɓe. Allah rokki amen, jinnaɓe amen nehiri min noon, mawniniri amen noon. Minen min eto ƴewde sukaɓe amen ɓe beele ne mbaya noon. Kono so tawi sukaɓe wonɓe e wuro ko ɓuri hewde nehaka, holno mbatta? Ka kittuɗo, ka kisɗo, ka bonɗo, ka paɗɗo, an jinnaɗo o. Accu ɓe sukaɓe njaha, sukaɓe nantine ɗum, haɓe kutoma, haɓe gañma an jinnaɗo maɓɓe o. Baabi amen, nene amen, baabi amen, nene amen. Sukaɓe njaha ha kutoma, njaha ha gancuma, njaha ha mbanma gaño, nde ɓe ganduta ka giɗo taw ko bonanno boni. Eɗen gandi kalten ko, tinnoɗen no moƴƴi. Joni noon, gartaten koye fuɗɗode haala ka. Holto caɗele ɗe ngoni? Mbete ko rewɓe natti ɗoftaade, walla ko worɓe natti waade no worɓe poti waade, walla ko nehooɓe natti nehde, walla ko neheteeɓe natti yidde neheede, hay sa nihi jaɓata. Ƴeewtuɗen ɗum. Sen ƴeewi en nganndi ɗo defo o ɓuri wonde. Ƴeewen moni kala safrana hoore mum. Sabu, aha, joorngal ne sumora keccal. Bone ficce laaci. So ficci tan, iwa galle mon, faye galle amen, faye galle oya, faye galle oya, falla ga ɗum waɗi hannde muulo ko gooto. Ko woyete to ko, ko ɗum woyete ga, ko woyete ga, ko woyete to. Nganndirta ɗum min. Mi anndi enen pop hannde ko neɗɗo gooto. Mi teskima kala ɗo njaami yidde wadde émission yewtere, yewtere Walfadjri suudu men. Kala ɗo ngarmi, hay so koye waktu gooto njimi wadde yewtere, mi suɓima ɗon yimɓe nayo tan, hay ɓe mi anndani, no mbiyatɗa kaari, no mbiyatɗa kaari, no mbiyatɗa kaari, joɗɗen mbaɗen yewtere. E nder yewtere men, ko kaalanmi diwan amen ko, ko ɗum ɓe kaalata, ko ɓe kaalata ko ɗum diwan goɗɗo haalata, ko diwan goɗɗo haalata, ko ɗum diwan goɗɗo. Ngandande ko ɓe ne fof ko bone gooto. Ko haalte ɗo ko, ko ɗum haalete to. Min komi jahoowo, mi jooɗaaki, komi jewtowo. So mi jooɗodiima e ɓeeɗo heen, e nder jewte amen ɗe, mi tawi nde ko woni diwan amen ko, ko ɗum woni ɗo. So mi yewtide ɓe, mi tawa ko même haala. Mi yaha to, mi tawa ko haala ngoota. Mi ara ga, mi tawa ko haala ngoota. Mi waɗa émission, mi fawa nanday haala ngoota. Nde ko ngannda bone o fof koko hawritini. Ko ni mbaɗen. Yo Allah subhanahu wa taala won ballo. Musidɓe tedduɓe, eɗen nganndi leydi Sénégal fayi koye sumngooji. Sumngooji ɗi noon ko ɓaawo janngo woni alet. Hannde ko aljuma, 29. Janngo aljuma ko 30. Janngo samedi njaafoɗon, janngo aset ko 30. Ɓaawo janngo alet ko 31 woni sumngooji. Holko njimmi haalde seeɗa hade men uddude khutba men oɗo? Nden to ɗen nawdude leñol e politique. Nden to ɗen nawdude leñol e politique. Nden to ɗen nawdude diine e politique. Diine ne waɗi politique, kono wona politique o mo mbatten o. Politique diine ne woodi haa diine wuura. Politique ne woodi haa politique wuura. Politique état présidentiel ne woodi haa wuura. Politique local walla politique député ji ne ngoodi haa wuura. Politique diine ne woodi haa diine wuura. So tawi ka ceerno e waɗa politique, waɗa politique diine haa diine wuura. Kono sa wi aɗa waɗa politique aduna nguurdam ma, mbadda heen diine haa ɓura waawde wuurde, sa rene ka ferkat yimɓe ɓe. Leñol ne ko leñol, leydi ko leydi, continent ko continent. Ayi, leydi ko leydi, leñol ko leñol. Nden to ɗon onon politicien ji ɗi, nawdude politique e leñol, puuntiron leñol ngam politique, taw ko njahaton ko wona leñol njahanton, njahanton ko politique koye mon. Son dañi ko politique koye mon, ko politique état, mbatton leñol politique, haa leñol janngo nanngire politique, fiire politique, taw ɓiɓɓe leñol ngannda ngoni koye banndireede politique. Taw ɓiɓɓe leñol ngannda ngoni koye waɗireede politique. Saɗa waɗa politique ka ɓiɗɗo leñol, wat politique leydi. Leydi ko ndenndaandi, haal geɗe denndaaɗe, yah e geɗe denndaaɗe, wuurdin geɗe denndaaɗe, haal geɗe denndaaɗe, mbasa haalde politique leñol. Nanna leñol e problème, nanna haqqillaaji ɓiɓɓe leñol problème, haa haqqillaaji ɗi nguura e problème, janngo so alaa ɗo ɓe dañoya problème. Ɓe mbatta wiide komin añaaɓe, komin hutaaɓe, komin nanngam, haa leñol ngol ɗeɓa joñaade. Yehi haa yetti en, leñol men hannde, so tawi wonko kewe leƴƴi goɗɗi en ngondaaka, way kono haydara kewaani e leydi ndi ni. Kono kala ko kewe leñol men, ko enen tan dañi problème. Ko pourtant heddiiɓe ne kaala. Kono kala ko kewe heddiiɓe, cikketen enen ko ɗum heftaaki men. Taw koye leydi ndi ko ngootiri. Kala ko heɓi ɓiɗɗo Sénégal naajo gooto, walla ɓiɗɗo Mauritanie naajo gooto, walla ɓiɗɗo Mali naajo gooto, walla ɓiɗɗo Gambina, walla ɓiɗɗo Guinée naajo gooto, heɓi ko leydi ndi kala. Heɓaani leñol tan, heɓi ko leydi ndi kala. Kala jaayiya janɗo e ɓiɗɗo leydi, yani koye leydi kala. Kala jaayiya janɗo e leñol ɓiɗɗo leydi ndi, yani koye leydi ndi kala. Kono en njehi haa haqqillaaji men mbuuraama to bannge politique, cikkaten hankadi ni ko yani leñol men ko enen tan, wona leydi fof, walla ko yani leƴƴi goɗɗi, enen en ngondaaka, wona leñol men. No. Musidɓe tedduɓe, ɗum ken fuuntaɓe to banggue politique. Ndentoɗen politique diine, taw ko diine battiraɗo politique aduna, taw wona politique diine ha diine wawa wuurde. Ndentoɗen politique wattede leñol, leñol waɗire politique ha ɓiɓɓe leñol cikka oɗo politique ko leñol, taw ko politique leydi watta leñol, leñol janggo daña caɗele. Ndentoɗen ɗeɗo gueɗe. So buuɗal yurmede feri feeñi, feñje ɓattake, ɓattake men aljuma. Musidɗo mon, guiɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaki jam, yo jam Allah ñallane musidɗo tedduɓe. Salman ɓe nanma to ɗey bata, o siñi weltare.